Assalamu alaikum, chers téléspectateurs, yeɓiyankoɓe télé Mbedda e Obama Provision. On calminama, ɗum noon on mbiyama kadi bisimilla moon e émission mo gowɗen wadde kala e saaha. Ɗum noon voilà, hande eɗen jogui deux invités, eɗen jogui oustaz Alassane, eɗen jogui musidɗam goɗɗo wiye Cheikh Oumar. Joni noon Alassane salmodire téléspectateur uji après comme ça son gasni nar hen e sujet o inchallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Aleykum salam. Yeɓiyankoɓe télé Mbedda, on calminama on juurama dow inde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum. Cheikh Oumar. Assalamu alaikum télé Mbedda, on calminama ha no fewiri kadi yo Allah kadi continue ko wayni ko inchallah. Amin. tottitimam ko amin amin a jarama. Hande ken haaloɓe haala ko wiyete mode vestimentaire, ko fate ɓornantendi hande ndi. Hande wonno ɓornantendi ndi wayi ene teska won zaman wona noon wano. Joni noon ene layi ene yaaji par ce que ene weeɓi jalta potta e debbo ene yaha taw terɗe muɗum fof presque goni ko bowol. mi anda saɗa nana ko wiyete haruji ko ɓe ceeka caggal o jomum ene yaha ne wirto mawɓe ne wirto jumaji ene wirto nokku fof ene yaha taw terɗe mumen goni bowol. ɗum noon holko islam haali hen. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. الله تبارك وتعالى وانتبه آية القرآن وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن واحفظن فروجهن. donc rew haali o wi ɓeen rewɓe yo cuur terɗe maɓɓe. cuurgal terɗe e islam. debbo en jogii waɗɗe mum cuure tergal mum alaa ko yettate sona yeeso e juuɗe koyɗe. ɗum wonta seddina. kono tawi ko yonto jooni ɓornogal mbiɗa ni e Mbedda ha rasul sallallah alih sallam wonti ɗo tariqa haqqahu dokken Mbedda hakke mum. rasul wonta ɗumen jooɗade Mbedda wonto yimɓe mbi pour ɗo min jooɗta dokke Mbedda hakke mum. ɓornante foti abbade koye ɓornantede islam. kala ko abbake ɓornantede islam yuɓɓani. an debbo a jogui suurade dendagal terɗe ma. terɗe ma so cuurim tan a suurim a teddi a woni teddude islam. kono noon tawi ɓornantede ma fuɗɗorto ko an ko so jogade comci koyɗe jaadani islam aɗa holli ɗum Mbedda ardi fof sa ƴewtidima an hoore ma an ko jalkidde hoore ma e wadde suurade islam. islam wi debbo ko yo suuru. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظوا فروجهن. an wiɓe rewɓe yo cuuru. debbo suurim sanne so ettama enen rasul sallallahu alayhi wa sallam suddiɓe ko mbiyete ko ummul mu'minina mujul sibi son etti darabal metal yeru so fiyama e rewɓe rasul sallallahu hadisaji e cellu ɓornante mum e mbaɗi sifaji maɓɓe sen mbayi noon rewɓe men sukaɓe men bonata. kono yonta islam hande nde ngakki koye ɓornantede rewɓe. ɗum fuɗɗi koye neydi islam. an ɓe e debbo ma foti jogade ko mbaadi islam ne leɗiri ni. yo ɓorno yo suur yo muur. sa ɓurno mbiɗama anda ko anda no mbiɗa no wiyete ni har walla koye noon har jofke wi ɗum anda ko jawde kono wattami aade yahaade yoɗani wona hunde teddude. har ala ko firti. oustaz wona dartinde haala ma kono kadi ko caggal a lerni hen ko diine haali hen ko ha joni ene wayno har kadi ko jihata ɗo ko alay sago ni wona e comci mabɓe ɗi. pourquoi parce que ko ɓornoto ko seerat so waɗaka har jomum wawata yaade. joni har nafoore muɗum ko mate jomum wawa yaade. won saaha goɗnoɗo ɗi mbaɗeteno ko saraji waɗete hay ɗum ko tokosi pour jomum wawa yaade. kono nde yano ha saaha goto tan mi anda fof ko natti e leñol ngol mi anda ko natti hen ko woni tan ha haruji ɗi gone yaade ha mbatti adda caggal ɗi mbatti waɗede yeeso ɗi mbatti waɗede ha buuhi jomum yalta hakkude yimɓe. joni noon
on ɗum ɗo ko wasde yimɓe toppirade diine o walla ko hollum pourquoi hay son toppiti diine o ina manki sibi holko no mankere diine an ɓiɗɗo Allah tabaraka o yiɗimi ɓiɗɗo ɓiɗɗo ne ko neema jibinere ko neema wurde ko neema taktade hoorema an e nder islam ko neema sa tawi an ɗiɗo ɓornanteɗi ina seɗi ɓanndu ma ina takke ɓanndu ma timmani yoɗani yoddani needi islam yodde needi islam ko mbiɗa ko har walla ko way noon ɗum tawi neɗɗo waɗata tan ko ma wawa yaade beele ina yaade ɓornante islam walla yaadani hen ko yaadani hen ɗaccete kala ko ɓetat comci e ɓanndu debbo yo ɗacci yaadani hen debbo wiya ko yo timmu yo yaajo yo ɓornu ko wawata foofde ay neɗɗo sa ɓorni ka wawa foofde han ɓanndu ma ɓuddoto ko sa ɓorni ko yaaji to manque ɓanndu ma fon arte hen ɓanndu ma hisa kisa an kadi e ɓornantere joni ɗum ko wasde teddinde diine wasde teddinde hoore mum ardi fof sa teddinama hono ma tedda sako goɗɗo teddinma Allah tabaraka wa ta'ala kanko ala fof to wasde teddinde neɗɗo enen fof taggirɗen dow inde holo do inde bamen adam konko bamen on sa ƴeewi no jibnira ni no taggire non ha woni bamen ni ha nyummen ha woni yummen ni sin ƴeewi ngabbi ɓornanteki men e ɓornantemi wona gotum sibi ko enen caabni ko men en mbaɗani koye men ne créeɗe ni comti mbawi waɗen créeɗe noon ko timmata suuɗo ɓerɗe men seeɗi mbasinadde men keneɗe nan ɗo rihul ahmar rihul abyad rihul aswad ɗeɗo keneɗe so naati sukaɓe rewɓe holko jogoto wona ko makko ko ñaw no yastafizzuhum shaytan shaytan sorta e mabɓe won wayno mbay joni kala jiiren je nen rendo fulɓe e islam kala juulɓe kam surtout muro hormo hattimum gona ko Allah wi ko yandi ɗum e beddaji ina ɗum ɗo Allah surta juulɓe oustaz a jaram ma en gartu hen joni inchallah so Allah jaaɓi Cheikh Oumar anne holko pamɗa e oɗo phénomène keso gonɗo e société o ha joni no mbimi oustaz ni tan beddo o en wayno ɓortade woni ɓornade ni par ce que jomumen ene pewnditi hen jomum kadi ene wela ko waɗata ko donc ɗum noon an holko pamɗa hen oui min paami hen koko hollum parce que ko rewde beelam fittande mum rek a faami donc so tawi ko diine haali ko ɗum gam sikki ga en ndewani hen ga saka abbade hen ɗi par ce que diine kañum ko wi ko il faut ko nguura ɗum il faut debbo mom il faut ko ɓorɗa comci timmuɗi ɗum diine haali ɗum wona majjere yimɓe mais ko rewde tan belantaji mum a faami e victoire uji kadi société o a faamani beddo victoire uji wona dartinal ma victoire uji bayoji ni holɗum par exemple eyi par ce que oɗo ɓornimi gollo comciol no waɗiri ɗum ni no yooɗi no waɗi har no mbiɗa ni donc min il faut que mi ñamba mi waɗa ba ko way noon ko eyo waɗa ko way noon ko donc ɗum ɗon kadi ne ɓeydo kadi layde kadi ene ɓeydo layde par ce que kamɓe hakkude maɓɓe mbattodiri hen haqqillaji ko foti watte haqqille goɗɗo debbo kadi jiiɗi ko yooɗi mais ko woni ɗon ko fof noon diine yiɗa ɗum mais kañum noon an personnellement aɗa yiɗi ɗum quoi jomum yiɗi ɗum donc ɗum diine yiɗa ɗum mais heddoto mata ko ma feere ƴeewe honno waɗira ha ko way noon ko usso walla a faami donc min ko ɗum woni ko jiimi eyyi an ko ɗum woni ko jiiɗa aɗa yii hen ko eɓe mbayno wattodiroɓe hakkillaji ni kaari ɓornima ɗum ɗo ne waɗi har donc jomum wiye kañum nen ɓorno ko waɗi har ha nande sehil mum walla gueɗe baɗe noon an ko ɗum woni ko miijiɗa e hol facteur goɗɗo e hol ɗum goɗɗum kadi ko fotata pusdeɓe kadi wadde guel ɗon gueɗel encore hokkumin hen kadi ko wasde andude hoore mum tan wasde andude ko jeeyi ko premier eyyi ɗum ɓe jeeya ɗum donc eyyi ɗum ɓe jeeya ɗum koko natte men ɓe jeeyi ko eɓe nana ɗum a faami par ce que mbiɗa ka juulɗo jeeyɗa ko juulu ka juulɗo waɗa foti rewde ko juulɗo halfa ko ko ama anda sa ok eyyi donc ɗum ɗo ɓe jeeya ɗum peut être ko téléji ɗi ko fof woni yiide waade an hono mbayata min mbiɗa yiiɗi waade noon donc ko iblis tan cheyɗan ne pousse jomumen par ce que ɗi haruji ala ko pirti so tawi kadi ko ɓornade pour ha natta serde wonno mbawɗa ƴettirde mesure normal wasa wadde har ɗum waɗi waɗoɓe ɗum so haaɗi fotte hen kono ko ɓe to ɓuuri hewde ɓe to ɓuuri hewde eyyi ɓe to ɓuuri hewde kadi yidde kadi
pour ha tedde mum jiye dum ne jiya hen ko affichate ko jomumen bayno noddobe worbe ni parce que ben sa yibe haalata mabbe ko moƴƴi parce que ma haala mabbe ko jibe par rapport e birtutol mourni normal on ma orko kala ni sa yibe ma sa haala mako ko gonko mais sa yi baddo xar ni borni kam woni sexy ha burti man dani wiete donc on sa yi il faut la but khalli fi bal marti mum hajile worko kala mum machallah Cheikh Oumar version man modi hamay dum non oustaz Alsan ni ndutorema me namdoma namdal gongal ko ene teska kadi sukabe rewbe be so be jeegi xewuji en wala gede baade non saha en hew ko be janata jomum wayren amaran wala juudi tan ha wulla en gede baade non wiye ko balebe en ko gire en dum do en donc dum don kadi holko est ce que yaltinde terde mum de dum kadi jaaka e ko saboro di don dum doji alhamdulillah kadi innam aade kany kal jarto damal galle mum debbo mum gorko mum Allah tabaraka wa taala wadni men ayede jaltirten bismillah tawakkaltu ala Allah la hawla wala quwwata illa billah bismillah wala nafsirtu enen non ko Allah rukki men armi en arm ko sadibi ko celden ko so jomira tabaraka taala wi waddum do sa wadani ma yi an a abina shaytan wonto jin wonno koy natin aljannaji le baba adam taga mo won kini sadi kon do jon inna Allah la yuhibbu kullu mukhtalin fakhur Allah kayida kan mo won kini وانتو قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر إبليس سري مونكين كوي إيرر أدي تلاد إندر أدن كبر نجأن مونكين عندو جون سر واجو بي بند يترو يتر بند آن واجو هورما يونو بادا آن يونتو جوني باليب ونا باليب شيطان هو نما shaytan fode ma hunde sa deddi dum tan abbete ma sa gongni shaytan ko doglata ma ko kadi doge ma jana kon holto allu a'udhu billahi minash shaitani minir rajim onon awusi de shaytan waddo mon dogo modon sun bi non dogo modon ko so noddi shaytan ka apote modon sa noddi shaytan abboy ma sa noddi jumra tabarakatu on way dendemi do worode shaytan sa yidi shaytan a yitat ay biya joni ko bornantegi mojjani bornantegi ko paado koy ma koy mesuuje ne gede e baade non dum do sa borni dum ernan yono jaha a juurata a suran terde ma an do jon holko pankida shaytan malbasu haram mashrabu haram wasiya bil haram afami dum woni ko pankida yonto jono non fut faggade islam fagri bornantel fagri ne yarate fagri ne yalterte jafodon mi burandi dartir mon kono régie nan ga eden jogi temps gor dabbo dum non ciagal en bari halde hen ko dañen ko alhamdulillah wonko leeri hen dum non bay an joni gonden koy fin émission joni non an holko basiroda bornantedi di woy min basirtum bornatedi ko aji fof neddo sada wado hunde fodi wattude ne haqqide fodi ƴewde est ce que bonnata surtout ma ko bornate fodi ƴewde dum do sa borni dum est ce que ala ko hebatma est ce que ala ko noddata donc affaire uji baadi non machallah merci eden temps woni doga seeda dum wadi mi dañani accudema ya haal ko buri dum alsan anni holko basiroda cher téléspectateur telembedde ber wasi jokku de ko wayni émission ngaji baadi ni jewte baadi ni telembedde joni wiite ko findinde yewde ko wonen bedde bangal islam e jaari hen bangal din wonen bedde ala jeede yo Allah sellin waabe mun yo Allah beedi sembe yo Allah beedu dental ko wayni heewa nder bi jahid nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada mbere sukabe rewbe mbere nyaagobe mbere wasiyobe be mbatta hakkillaaji e koy mabbe be ngatte e rende islam be ngatti ornanteki jigguyaade jiggu mako jiggu mojo wassalamu alaikum rahmatullahi ayo dum non jaram dum non chers téléspectateurs en wayno émission men hakendi gasini dum non oustaz Alsan a jaram Cheikh Oumar a jaram régie Obama provision on jaram liggéey mon yodi fewi machallah dum non à la prochaine et wassalamu alaikum
teddungal da detake rondete holko rokkimi mbaadi ko wona mbaadi mi tekki watore mi rondima aadi mi heɓi manore mi dañi e maadi mi ƴetti sawram